ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dondu e nder galle Sarifa Mbojo Sincana Padala e nder galle Amadou Thiam di Baya Thiam ko on waktu yoni ha e nder galle Alhaji Samba Gagne to wendu Bosoyaɓe e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñalawma hanki o to duwa lamorgo leydi Qatar laatima ñalawma Sénégal naɓe tawtorede hoorejo leydi ndi ɗum wonande kay gueɗe ñeñal kame pinala gendi leydi Sénégal hollirede ɗuma ñalawma hanki o taw koye iwi koye nder 14 région ngaji e nder leydi Sénégal kala to leydi Mauritanie jagorɗo jangde towde leydi ndi holliti balɗe ɗiɗi walla mbiyen ñalawma kurɗo gam wallidde Palestine naɓe ɗum jeeyi sababu noon jangde towde laataki e nder leydi ndi ɗon ɗo syndicat ji leydi ndi kolliti kay koko natanta hofgo juuɗe ma en ketto e musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali jonde CEDEAO hanki to Abidjan lamorgo leydi Nigéria yewti wonande autorité ji leydi Mali ɓen yowanoɓe ɗannata koye weeyoji CEDEAO ɗum ittama hanki haalaɓi to Guinée Conakry luural manggal hakkude laamu leydi ndi kame tambiɓe Kumpital leydi ndi ñalawma hande o nder leydi Guinée kala laatima hay jayde wotere habrata kabruji men mana en ha to Niger Burkina Faso Nigeria Côte d'Ivoire Somalie ma jaha to Égypte RD Congo Burundi kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadidiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno Djiby Sy ko jaadindo balla walla eddanawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah ruɓi ɗum mbawka e gandal wawde yaltinde borosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo taw ko borosaji ɗi neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe o yaltine ɗin borosaji ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafina yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafina yalta ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ma jaltema ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe ndogam sita fibrome kista e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no ndidorino worɓe yawɓe yitede koye mumen e jippiɓe leece e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko temedde ko leydi ujunere mbuɗo ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde 4 woni 2000 franc CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weevo ko numéro orange money dendagal yiɗɓe waɗnede listihara koye on numéro jokkodirta mbatta ko 78 128 35 98 so tawi ko yiɗɓe haaldude ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 so tawi ko yiɗɓe noddudemo appel normal ko 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to noktor lamorgo leydi Mauritanie omo andine kiline makko kadi base makko tawateɗo to ley Agnam Siwol ene golla ha no hannirta ni ene tawe toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kesi pullo eɗen leɗɗen tawe hen leɗɗe ittoje seero e dendagal ñonkoto tawtinde reedu neɗɗo omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto tawateɗe nder reedu wiwa ha laaɓa ko leɗɗe kadi moƴƴude e ndewagu ko leɗɗe waɗɗi kadi ɓeydoje goragu ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe estoma e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko cellal ko kañum woni afogalu cellal ala coggu cellal kadi ala ko foti gandal ko hunde moƴƴere no feewi kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri moƴƴude ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leggal ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadindo balawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe koyɗe e keeceje muusoje koyɗe ƴakkoje koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoje e guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra yimɓe yanoɓe barogal e on fannu kala sako yahoɓe yanoɓe barogal ceerno Amadou Tidiane Diallo on ɓurodirta balɗe tati tawa jomum wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safrini ɓen ɓe seeɗineji mbahlil koye mumen ha kabba ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andini dendagal kilineɓe mum so tawi kay oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala e nder balɗe tati a yittoto hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo baɗanteɗo listihara noon ko ujunere mbuɗu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala
e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo no jogui leɗɗe ɗe mbiyete ko miiɗi moosa miiɗi moosa ƴetta ɗum joni joni moosa ha jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kiliniɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Mauritanie to noktor lamru ko leydi Mauritanie galle makko ne tawe hakkude robine 4 e robine 5 étage goto nan ɗon so tawi a yettima sara gara citernaji so tawi a noddima e oɗo numéro leydi Mauritanie woni 46 94 21 91 ma hebmo hano hannirta ni dendagal noon yiɗɓe yewtidde Amadou Tidiane Diallo numéro makko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓeena ɗaɓɓoɓe golle e dartoɓe kayitaji kala so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e goo bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba kabruji mene ɗemngal pulaar ñalawma Sénégal naɓe hanki mawninama toon to duwa lamurgo leydi Qatar e tawtorede hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall kene foto wonde artisan ji kewɗi giwɗe sappo e nayyi région ngaji taweteɗi e nder leydi Sénégal kala tawtorama Sénégal noon ko ɓuuri ngardinde ko nawi toon ko leɗɗe loraɗe taw kadi ko kollirɗe mbadiji mumen taw kadi ko pewnaɗe keblaɗe e nder gendidi leydi Sénégal gam hollirde ɗum toon to Dubayi kame ñeñe e pine goɗɗe kala kanko maw leydi Sénégal hono président Macky Sall hanke waton discours mawɗo no fewi taw kadi ko jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame Qatar ha tenti kadi wonande Sénégal ndiɗo hen mbadi sifa ndi ƴetti taw kadi ko jaadude jamanu yondi e larande ɗiɓi tan wade kono haɓade yoro e nder windere nde kala kono kadi hanki hoorejo leydi ndi kame émir mo Qatar mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala keddotoɗen koye ɗiɗon fannuji jilluji Amadou Ba kam woni hoorejo jagorɗo gendi leydi Sénégal kono kadi hande o woni mbir gembiɗo taw gembani ko catal Benno Bokk Yakar ne wondi kadi APR gam ka yidde jeeyede sumgoji paaɗi ɗi gam yidde laamade leydi Sénégal bannoɗo jillu mum toon to Paris lamorgo leydi France kono kadi wawi yuɓɓinde toon jonde hakkude mum e nando mum Elisabeth Borne taw ko hakkude jagorɗe leydi Sénégal kame jagorɗe leydi France ko fate banggue artude toɓɓe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe nden jonde ne gasi ñande alende walla mbiya ñande asende ko ñande hen mowodiral manggal waɗi taw kadi ko ɓen yaadiɓe Benno Bokk Yakar kame APR kala taweteɓe nder leydi France kamɓe kala ɓe mowodiri to Paris gam mawninde oɗon ñalawma e hollirde kay kamɓe kala ɓe gondi koye Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar APR on mitin noon tinama hewɓe giwi e nder jokli leydi ndi kala leydi France gam tawtorede ma en jaa ha tonto leydi France to Paris tawyen toon bandiraɗo debbo tedduɗo woni teddela Birame Sadio Sow mo ganduɗa jeeya koye terɗe APR jeeya kadi koye terɗe Benno Bokk Yakar kañumne kadi jeenoma e ƴamanoɓe APR ha tenti Benno Bokk Yakar taw ko parrainage wonande Amadou Ba kankone wa jaɓɓima hoɓɓe makko iwɓe e nder nokkuji kala gam wonande mawninde oɗo hen mitin mo Amadou Ba yuɓɓini toon ma en ketto hen bandiraɗo debbo teddela Birame aɗa jeyide weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe jiiɗi gartnamin koye oɗo hen ñalawma heccanke o ha fayenma hanki kala jillo Amadou Ba mo ganduɗa hande kam woni keblaɗo heɓana Benno Bokk Yakar kame APR wonande 2024 Sar Abdullahi Saar mi weltima e namdal ma ngal kadi waɗani kam weltare mawde nde mi anda ɗo nde foti an namdodemi garangal Amadou Ba ɗo e diaspora e nder France e somi namdama ɗum mbaɗa jogo hen welama mbaɗa jogo hen weltare
sabu ko idi fof parti APR ko ɗum partam min teddel Birom Sadio mi jaggirani Macky Sall gila premier de ummotonde e guila nden haajoji mbiɗen mun gondi min mbanna aadi kala min goppata Macky Sall kala Macky Sall wawi wat min jaado e muɗum nden noon do waɗi nde Amadou Ba min piiɓi aniyaji amen min janfataki Macky Sall min jahade Amadou Ba min mbaɗani ɗum parrainage min noon ko min ardiga e fedde Macky Sall gardagol teddel Birom Sadio fedde nde ne dañi hannde 8 ans e ko ɗum fedde yiɗ Macky Sall wiyete joni noon min jokki hen jaggarande Amadou Ba e min mbaɗani ɗum parrainage uji kewɗi min tottori parrainage uji amen biyeteɗo Aliou La o weeɗi amen facture amen rosi amen ñande hen hay ministre biyeteɗo Mamadou Talla noddi kam téléphone waɗimi félicitation e dow liggey he eyyi joni noon namdal ma ko hoɗugo amen hakkude amen e Amadou Ba minen gila Amadou Ba wiya homo ara min jooɗaki min ñamani min jarani min poftaki sabu miɗen e mobilisation miɗen e noddodirde téléphone less miɗen e réunion ji WhatsApp miɗen e réunion ji jonde miɗen luwo saluji amen miɗen darani Amadou Ba te minen Amadou Ba ala jaranani amen ma min mbaɗa hen kattan amen min mbaɗa hen doole amen min mbaɗa hen foof amen e min mbaɗi mobilisation mawɗo noon min mbaɗi mobilisation mawɗo won ummiɓe Bordeaux ɓen ɗo e galle ha joni e Mayram Ba en debbo Pullo Dia toon to Madina Gounass woni ɓiyam Hawa Sow maɓɓe foof ɓe mbaɗi mobilisé e woɗɓe ɓen wawa limtine heewi Penda Guissé kamɓe foof ɓen ɗo e galle he ha joni ɓen ɗo eɓe jaggue golle he miɗen continue réunion ji amen arɗo Oumar Sow Moutar Beyo en joni noon mobilisation o mo waɗi fayida no fewi no fewi Amadou Ba kadi haali haalulaji baɗɗi fayida gone yimɓe goto jaggira noon koye mon liggoɗon liggey o ko liggey minen foof jeeyi liggey o goto foof jaggata koɗo heedirɗo mbiɗen jetta hen noon idiɓe amen wa recevoir ko wayno Aliou Sow opérateur économique o waɗi amen recevoir o teddani amen jeeyaɗo Ndiayen Pendaw e Aliou Sow o jeeyaka Ndiayen Pendaw min kalde mum haalulaji baɗɗi fayida min mbadde mum ko yooɗi e hombo wonde Cheikh Aljouma Ba mo wonde Nickel min jii kadi ministre Abdoul Karim Sall min kalde mum e min haaldi kadi e miñam e sehlam biyeteɗo Djiby Ould kamɓe foof kono min mi waɗi mobilisation ngaji mawɗi minen e mumaji amen miɗen daari miɗen vraiment miɗen keeci Amadou Ba e Cheikh Oumar Anne en e Abdoulaye Sow en e hay hanki rencontre o haaroɗo Gala Dialal en Mansour Faye en délégation o waɗi fayida vraiment ko yiɗano ko hen foof ɓe mbi so heɓori toɓo koye ƴiwone he gandata nden noon eɗen foof ndenten jagguiranen leader meɗen jagguiranen koye men jagguiranen président Abdourahmane Ka suudu men SAS jagguiranen Abdoulahi Saar e vraiment hay hande miɗen jogui raconte e muɗum e minen e joni ba en vraiment joni ba en joni hay minen gonduno de min mbaɗata nde hanki recevoir min goni toon ha 5 heures du matin hanki ha 5 heures wallay miɗen ɗo joni min piniɗen kaccito recevoir waɗi fayida ma Amadou Ba miɗen ñaago ko yiiɗi ko yo Allah waɗan ɗum e nden noon ko weltare tan min dañi hen e miɗen jokki doole miɗen jokki kadi darde amen miɗen jokki darde amen wonno ko teddela Birom Sadio Sow artuno ko fate banggue wonande ñalawma Amadou Ba mo teddina ɗon ɗo France taw kadi ko iwɓe nder leydi ndi kala woni iwɓe ha to Bordeaux e nder nokkuji ɗi kala ɗum ko meeting mawɗo no fewi hono no wiiri teddela golle moon jooɗi peewi koye leydi ndi Sénégal keddoɗen banque africaine de développement woni BAD sifani Sénégal sifande mawde no fewi e wiide jayde APS noon kene tolno e koppareje jonde no fewi ɗum waɗi koto COP 28 Dubai kene foto wonde 1.6 milliard taw koye koppareje franc CFA pawde 3.7 million koko fawi capanɗe 8.17 ujunere ɗum noon fati koye ɓamtude marseji leydi Sénégal taw koye windere nde kala keddotoɗen koye leydi Sénégal garteten ko fari banggue jagorɗo ɓamtare rendo woni 13 Faye Diouf waɗi jillu mum to Ziguinchor tottori toon kene foto wonde capanɗe 5
million koppareje franc CFA o totti ɗum ko gouverneur mo Ziguinchor ɗum noon ko wallidde ɓen commerçaɓe sumraɓe caggal nde marché bukkate nde sumi toon ha ganduɗa gueɗe kewɗe boni hen ɗum jeeyi sababu noon wallidde ɓe kene foto wonde 50 million taw koye koppareje franc CFA hewɓe finoɓe to Espagne ɓe erima hoorejo e leydi ndi caɗele ɗeɓe guuri toon to Madrid ɓe koliti consul général gon toon oɗo saaha ɓe ŋakkira ko passeport uji kamɓe ɓen ɗanniɓe arɓe toon yiɗɓe fewnide kayitaji mumen guila to banggue séjour ha e gueɗe goɗɗe kala ɓe kolliti ko wayno kayitaji administration so ɓe jiiɗirim ne ɗeɓa sattideɓe seeɗa ɗum noon ɓe ñaagui hen ko ballala manggal no fewi ñande asende juulirde hesere nde Issa Yankoɓe toon to Popenguine hollirama ɓesguji muɗum kene foto wonde milliarduji 3 koppareje franc CFA woni ko gouvernement leydi ndi Sénégal waɗi hen taw koye plan mawɗo leydi ndi wonande hestitinde galleji diine leydi Sénégal kala galle Issa Yankoɓe juulirde mawde nde ɓe pottita kala hitande nde mbiyata pèlerinage marial tonto pèlerinage marial tonto Popenguine ɗum woni ko uddita toon ñande aset jewtuɗo hen e tawtorede ko alaɗo kuuɓal mo Vatican kamne wonde jaagoɗo gueɗe nder leydi jacingol laamu woni maître Sidiki Kaba caggal tonuji 3 nde tetta e maaje kaɗiɗe leydi Sénégal kene foto wonde 150 kilométre hakkude Dakar yimɓe sappo nangganoɓe hen ɓe hen jeeyi ko Nigéria naɓe hen Sénégal najo goto Guinée najo goto Cap-Vert goto ne henne kadi jeeyaɗo Angola mocce Colombie najo goto ɓen kala hande daari e yeeso suudu ñawore gartaten ko fati banggue dawrugol coalition John 2024 Mohamed Boun Abdallah Dionne holliti porte parole coalition mum haɗama yaltude leydi Sénégal on noon woni Alhaji Talla ɗum ñande jeenayyi nduɗo hen lewru nde yinno kay ƴettude laaɗa ndi wawa toon to Bowal Ladidiwoje ngal AIBD ko nden passeport diplomatique mum tetta oɗo saa noon haala kewka no fewi ko finance ma koppareje kewɗe no fewi faade Ousmane Sonko iwde Qatar ɗum ko caggal nde sarɗiyanke biteɗo Matar Dioba toon to sarɗiji leydi Sénégal en wonde jaydiyanke biteɗo Madiambal Diagne ne wondi kadi Cheikh Yérim Seck caggal nde ɓeɗo hen garti hen ngol lawol noon ko tarikh Ramadan islamologue ko on arti hen yeddude ɗeɗon gueɗe kono noon ko wona ɗum ko noon wonande Cheikh Yérim Seck holliti holko nawi hen wonande tarikh Ramadan mo ganduɗa ko Égypte najo hen banggue ko Suisse najo hon banggue holko jeeyi sababu on wiyene nanne hen ɗemgal muɗum gam ɗen koppareje so tawi giwi ko toon to Qatar kono kadi o holliti ɗen koppareje kala no giwri toon gam yidde hadde Sénégal deeje kala mum aɓe gandi jeheten ko toon to Podor Gaaci Dande Maayo Dande Leñol Baba Mal yuɓɓini ɗum ñande aljuma jewtuɗo heno 7 décembre ngol lawol noon watti lawol battuwol 15 lawol ko wiyata blouse de fleuve jafuɗon ɗum woni Gaaci Dande Maayo hewɓe noon giwi e kala bangueji kala kowona ɗum ko noon gardiɗo commune mo Podor woni Racine Sy hokkiri toon teddugal manggal no fewi wonande Dande Leñol Baba Mal ɗon ɗo inniri wonande boulevard mawɗo no fewi wo inniri ɗum Alhaji Baba Mal mo Dande Leñol Baba Mal noon holliti hen weltare mum mawde no fewi jeheten goton to Madina Gounassa taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo ko fati banggue ndema guerte moƴƴi no fewi guesa ceer noon lappere guerte nde latoto ko alarba paɗuɗo e no so jomiraɗo Haji Amadou Samba Lo to Madina Gounass assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Saar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe addudinma Saar Abdullahi Saar kabruji men ɗo e nde wuuro teddungo Madina Gounass. Saar Abdullahi Saar caggal ha gayde guerte ɗe dugga jowa gasna rendina e oɗo saaha mo kalten ɗo ne guesa ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba haali wottodirde Madina Gounass ñalawma lappere guerte ɗe naggama. Saar Abdullahi Saar ko alarba garoɗo so Allahu lamɗo jaaɓi diwan mo Fas Gounass diwan Koungheul
diwan Tambacounda diwan mo Bundu kono kadi diwan mo Medina Gounass e dendagal diwneji kala taldi kawri alarbo kamɓe kala yoɓe pottuɗo ñande talata nde walteɗo wonande ɓen wodduɓe kono kadi alarbo yaɓane ɗon guesa ceerno dendagal machine ngaji lappoji guerte kala ndendinama talata o ɗi mbawtoto kono guesa ceerno so weeti tan hankkadi bandiraɓe jaɓana golle ɗe ɓe hen ene lappa guerte ɗe ɓe hen ene lawa guerte ɗe sakuji ene nawa ɓe hen gooƴi ɗi ene nawa kala ko ganduɗa ko foti golle e nder guesa ba yiiɗa ko on ñalawma hakke kewi yimɓe ɗeminani ɗi bandiraɓe ɓe mbawa golle tiɗɗe golle manteɗe e oɗo alarba garo so allahu lamɗo jooɓi ko ñalaw mawɗo jogori wonɗe ɗon e guesa ceerno jama tijjani ba kalliɓe teddino majjigo Abdoulaye Saar ɓeɗo ganduɗa ko jogotiɓe juɓɓude golle ɗe ko fate jaɓɓade ɓen hoɓɓe guila e ñamde ha yerde goto kala nan dari nan dadi eto fodde ko no rawane eto ko ɓeydo ha timma beele ɓen hoɓɓe aroɓe so jettima taw ñamdu men e yardu men ha golla ha gayna guila garal ha kotol tawa cayle goto keɓata hen wadde bandiraɓe kala ɗengal leɗɗe kala ɗengal jamaji ɗi kala hen jama nan hirjina kala hen leggal en hirjina etade rendinde e darnade kono hay galleji ɗi kala galle wi gonga ni ma defe tonde guesa ceeɗo gam hoɓɓeɓe ko jaari ko ñaami kono kadi hay e galleji ɗo e wuuro ngo kala galle ma defe bettara yeewa ƴette kadi nawe nelde tan tone guesa ceeɗo ɗum fof de ko beele ñalawma o hay hunde wasa mankude ken tardine golle ɗe beele ñalawma o kala ene golle tiɗɗo golle mantiɗiɗe taw kala garɗo ene welto ceerno welto juɓɓe kala berto Sar Abdullahi Saar mi salminima Sar Abdullahi Saar mi juurimama en calminidanga bandira hettiyaɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma ko musidɗo moon Amadou Sambolo ɗoyte Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinma Sar Abdullahi Saar Amadou Sambolo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi mboɗo wiya tan ardiɓe lappere guesa ceerno ba ndeɓe ndentinta sosoɓe jajaɓe gueygueɓe e barinaɓe anɓe e defdeɓe hay heddiɓe kala yettoɗeɓe en andaɓe ndeɓe ndentiten fendi tawno kamɓe nawataɓe lappere nawoytaɓe tan ko ƴakkude guerte ceerno gala haalaɓa sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia gorko mo Madina Diathɓe ñalawma o wonata ko 16 nduɗo hen lewru woni aset paɗuɗo hen o ɗum noon waɗata koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to école Bilali kala kay garɗo ɗon ñande aset paɗuɗo hen o ma yiɗon gueɗe kewɗe kawniɗe tene kadi ma taw ɗon khalifa o e hoore mum ko garowo iwata ko toon to Madina Diathɓe woni khalifa général o Mawlaya Idrissa Diathia ma ara on noon arata ko ñande 15 nde mawo tawi ɗon ñande 16 nde taw kadi koye fedde Ansaruddin e ballal wonande ceerno Boubacara Gaye aɓe ewni e noon dendagal almuɓe ceerno Hamdou Rabbi Diathia to mbawi wonde kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala ko rowane noon wonno édition gadiɗo hikka wonata 2e édition ɗon ɗo Nouakchott takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia wottomo luuta jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kañum ma jee e ɗowoɓe gueɗe ɗe ha ɓuura yuɓɓude keddoɗen koto leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbocca jaam ñalle maɗa jaam ñalli toon Sar Abdoulahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV noon tigui kabaruji men ɓurtintiɗo e nder leydi hono Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o artiɗo e lamorgo leydi Mauritanie umara demo to hodde El Sharqi toon to wolata gam tawtorede kolol battowol 12 taw ko guure ganni o wawi noon fawde toon hayre aɗa waynide pour lawol kadi lawash hani e uddide wonɗino projet ji o yamiri noon koppereje kewɗe e million ngaji 150 e kalis keso o wawa yaltude gam ɓe ballitoro kay ɗiyen taw kadi ko projet ji ndiyam taw ko ceniɗam ha wuuro ngo wawa kadi kono naftorade ɗum hani e ko taari ɗum kala jagol kala kono leydi Mauritanie ko yowiti e jangde tawde ñang Mamoudou ko jadde jillu makko toon to leydi hono Chine o wi noon laamu ngu ene waɗi jogui kono ɗin projet ji wawde kay uddide ɗo institut taw ko ɗemngal chinois e nder leydi hono Mauritanie syndicat ji jangguinoɓe hen tati ko SLM ELM wonde SLEP e FGTE
mbi noon koɓe ñalawma hannde o 11 ha 19 koɓe hofoɓe juuɗe gam kay wiide gonde guila kadi gardiɗo leydi hani e jagorgal ngal toppitiɗo hono jangde ɗum ɗon yoɓe mbawa kadi ɓeydandeɓe jobdele mabɓe hani e jeenaji faɗeɗen e jangguinoɓe ɗum toppire ɓe mbawa kadi dañde nokkuji ɗoɓe koɗi projet ji taw kadi ko ɗiɗi taw kadi ko fattidi e poste taw hakkude leydi Algérie leydi hono Mauritanie kadi fodde kay 99 e nder temedere liggaji ɗi puɗɗima kay hono gasde ha laaɓi ɗum noon ɓe mbawi kadi kono dañde kadi kono beelamma e weytare e wiwde kay ɗiɗo nokkuji ɗiɗi so gasi ma waw adandeɓe wawde kay wadde ɗon e jeeyguli mabɓe ɓe mbawa kadi kono wossodirde won ɗiɗo jeeyguli ɗum noon kadi ko waɗira ko ma won kadi milliard uji 3,5 e kalis taw kadi ko Algérie gardiɗo o leydi ndi ene fonno yaade toon to kay hayɗi kono lawol ngol dey ene wayno hono fabtinama ɗum noon addaka noon hanko saabi ko amo wasa jaggude oɗo taw kadi ko ñalawma wasa yaade toon ene wano gueɗe kewɗe ene fannomo toon e ɓesgu taw ko kay hayɗinaɓe ko fatti noon ha tengti noon e bindirgol ngol ɗum ɗo foof ene fannomo toon kono e oɗo saaha dey jillu ngu hayti e wadde batu jaggorɗe mbawi kono taw kadi ko e wone ɗen jaggorɗe toppitiɓe ko fatti kono teppude jangde mbawi kono joɗade ñande aljuma 7 lewru ndu gonɗen ndu gam kay kono ƴewde taw kadi ko hono jaarugol hono yesso taw kadi ko oɗo taw kadi ko tippude jangde nde gardugol noon Mohamed Bilali Masoud gardiɗo hono jaggorɗe leydi hono Mauritanie e nder batu ngu oɗo comité wawi kadi kono reɓidade ko fatti kay e jaarugol hono yesso e oɗo projet woni plan mabɓe hono woni plan mabɓe d'action e wawde kadi hono ƴewde tippude hono jangde nde kanko noon jagorgal ngal noon gardiɗo hono jagorɗe o wi wonde ɗum ɗo foof koye fandade mawɗo leydi ndi gam kay Allah saago yimɓeɓe mbawa hono rendinde hono doole mumen e ɗum ɗo foof gam garɗinde kay jangde leydi hono Mauritanie ha wawa kay wadanno jangɗele keddiɗe mbayni Saar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo dey kono tengtuɗen kabri men ɓuuri tengtuɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande hono musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gam weltare TV. Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali jonde hanki CEDEAO toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria yewti yewre yewnode ɗin autorité ji leydi Mali taw kadi ko laamu transition haɗanoɓe ɗannade e nder weeyoji ɗi CEDEAO ɗum ittama hanki ha laaɓi sino malien ɗum koye sete timmuɗo taw kadi ɗo oɗon cité ko jagorɗo gueɗe caggal leydi Mali woni Abdoulaye Diop hakkude makko e nando makko wan ɓe mbawi sifude toon cifande jonde no fewi ko fate banggue faggudu ɓamtare heblo ndema kamene wonde jangde towde kala ɗum jeyno sete moɓe jaano toon to leydi sina leydi Mali gouvernement mum jaɓɓima sukaɓe mum jukinoɓe hakkude leydi Libye kame leydi Niger kene foto wonde 150 migrant taw ko jukinoɓe toon goni artuɓe nder laaɗe ɗiɗi certuɗe laana gaddi ka addi kene foto wonde 152 hen tata ko rewɓe tata ko sukaɓe 126 ɓen ko worɓe mawɓe ɓe giwi ko toon to leydi Libye ñande aljuma jawtuɗo henno heddiɓe noon giwi koto Niger gari koye Eskay Mali kene foto wonde 900 ɓe giwi ko Agadez ene hen debbo goto kame sukaɓe ɗiɗo 106 ko worɓe ɓen kala goni jippiɓe toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senou gam iwdeɓe caggalidi artude e nder leydi mabɓe militaire ɓe hinde laafaji mbulaji wonande camp MINUSMA tawite to Sévaré ne tawi nder région mo mofti uddi demude mum ha laaɓi ñalawma hande o mo gonɗen 11 lewru décembre wonande laafaji mbulaji MINUSMA loni darsini golle mumen ha laaɓi kala nder leydi ndi ɗon ɗoɓe keɓoto yaltu leydi ndi ɗum ko caggal nandirala hakkude mabɓe laamu leydi Mali ɗo e 51 nduɗo hen lewru ya taw ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi inde makko ko Boulaye Coulibaly suka mo duuɓi nogas kam yooɓi pittali joyya e nder galle goto ne hen kaw makko ɗum o waɗi ɗum kanko on suka ɓuurandirede kara makko o waɗi ɗum kotono ko biyeɗo Kuli Bogo
ne tawidira kitta ko worɓe nayi walla mbiyen tan o yoɓima pittali joyya ɗum noon ko kaw makko mo ganduɗa biyeteɗo Famori Coulibaly o yoɓi fittandu mum kami suddi mum ɗiɗo kala teɗe ɗiɗo ɓe kala ko sowiɓe ne wonde suka mum ɗiɗo kala ko nden wo dogi wo moftoyi e goroto goto woni luura hayre wotere ko toon o moltoyi caggal noon balliɗe mo nangue o wiyama teɓ o saaha mo tawa e juuɗe ko nandaka noon holko jeeyi sababu wadde mo ngal ɗon baɗala to leydi Guinée Conakry ñalawma hande o laatima ñalawma mo alda e humpito hay seeɗa e nder leydi ndi kala wona radio wona télé haydara kay humpittake e nder leydi ndi ñalawma mo alda e jaydiyankagala jeeyi sababu noon ko caggal kay tambiɓe jayde leydi ndi ɓe kolliti oɗo saaha gouvernement o koko dari kay yidde yewde o yoga e radio ji e téléji kala to wala kala ɗo fawi ɗum ɓe kolliti noon tugganma tan 5 heures subaka e jonde mabɓe ha fayenma minuit hay radio woto dillata watta Kumpital haydara kono ɓe pirtino oɗon aadi ɓe batti ɗum tugganma tan ko 6 heures subaka ha fayenma 19 heures hay Kumpital gotal ɓe dokkirta ɗum ko caggal nde gouvernement o yewti jayde witende espace taw kadi koye nder bukkede canal ne wonde woni radio ji goɗɗi porte parole mo gouvernement o holliti walande jeeyi sababu yowede woni senuji wona ɓe mbaɗi guerre faade jaydiyankoɓe wona haydara ɓe caali ko konguɗi gaddoji leñamagu kame ceerigu e gañgu e nder leydi Guinée kala to Niger ñande aset jewtuɗo heno hewɓe jippima e booli ceppi to ñame lamorgo leydi ndi gam hollideɓe CEDEAO wonande yewre nde yowi wonande leydi Niger nde yowtata ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade hakkude CEDEAO kame emowa ala noon ko gasi to Nigéria batu CEDEAO bannoɗo toon ñalawma hanki o gasi battuɗo 64 lawol tawtoraka oɗon batu noon Alassane Dramani Ouattara kame président Macky Sall e Patrice Talon ɓeɗo hen tawtoraka kono kadi ɗowi ndeɗon jonde ko Bola Tinubu Ahmed horeji leydi Nigéria ko wona ɗum kono leydi Mali ɓen yowanoɓe jawtama kono kadi to leydi Niger ko fate banggue yowre nde Niger yowa ha hande koko jokki yowede kono kadi ko wona ɗum ko ɓe erima nde accitte ko ɓuuri yawde e yaccade Mohamed Bazoum horeji leydi pollaɗo guila 30 walla mbiyen tan guila 26 lewru juillet ha ɗo hen koko folla e lefol mum lawde mofta e galle résidence surveillant ko wona ɗum konon ɓe toɗɗima hooreɓe leyɗele tato dogoɓe koyɗe jaam hakkude Niger e CEDEAO woni Patrice Talon mo Bénin ene wondi kadi e Fort Yassimbe mo Togo ne wonde Mada Bio mo hoorejo leydi Sierra Leone ɓeɗo hen goni e kala saaha dogoɓe koyɗe jaam woni médiateur en hakkude leydi ndi Niger kam ene wondi e CEDEAO paɗen koto Burkina Faso ñalawma hanki o hoorejo leydi Faso woni capitaine Ibrahima Traoré bismima to galle lamorgo to Salif Keita ambassadeur musical mo leydi Mali weladande yimyanke ngana hanki noon to galle lamorgo on holliti addi ɗum ko wallidde miijoji e peeje e wiide kay Amina Caggal état Sahel woni Burkina Faso Niger leydi Mali kono kadi holliti Burkina Faso hande on woni lawol tigui rigui gam haɓade seɓɓitiɓe addude jaam e nder leydi ndi ko wona ɗum konon kanko capitaine Ibrahima Traoré hanki wo erima worɓe joguitiɓe armée ji taweteɓe nder leydi Burkina Faso nde joƴƴinta armée ji mumen guila kay opération goɗɗo jogorɗo ummitade gam teskinde oɗo dumuna kala ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe leydi Burkina Faso koko donki fewnitade to Côte d'Ivoire police fawi juuɗe mum e gandi mawdi no fewi taw ko gujjo otoji jamma e ñalawma rutto yeey ɗum e internet walla te pièce uji yeeye nanguimo noon ko police mo Zagadou kanko noon mo tawi juuɗe mo tawi Zagadou Vincent de Peula ko toon wo nanga oɗo saha mo tawi e juuɗe ten o qirlima kanko waɗi ngal ɗon baɗal to Somalie ɓi hoorejo leydi ndi woni Hassan Cheikh Mohamed kam nanga caggal nde waɗi accident toon to Ankara lamorgo leydi Turki ɗum koye auto kay taw koye auto diplomatique ambassadeur leydi mabɓe mo yamiraka yo dogno ko on wo dogni wo feeri gonɗo e moto on noon ɗon ɗon wasi fitta mono waɗa garde à vue gam luskoji jokkede e makko to leydi Égypte somgoji leydi ndi ko balɗe tati hanki fuɗɗi hande e janggo kono teskama hewɓe jaltani
ngam toɗɗoyade hooreɓe leydi mumen ɗon ɗo walati tan Abdel Fattah al-Sisi kala kay goɗɗo poɗɗo wonde nawliko walla ɓibba makko mono weddiɗum e kaso ɓen lundiyankoɓe ɗo ƴamti 3e mandat kono haɗo ɗo gonɗen hewɓe jaltani ngam teskede kay leydi ndi faggudu mum ene yatiri caggal no fewi to RDC Congo landaji lundo tawiteɗe nder leydi ndi ne goni e huma jarribu men Félix Tessine Sekedi hoorejo leydi ndi tawitinoɗo e mitin mum toon to nokku ɓireɗo Bukavu ko toon o suuti konngudi makko faade Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda holliti so tawi on yiɗi ko laatade Adolphe Hitler ma gas no Adolphe Hitler sa gasiri ni ngam yiddemo wadde bone e nder leydi Congo kono kadi porte parole mo gouvernement leydi Rwanda yonnani ɗin konngudi hay seeɗa ɗi hoorejo leydi Congo yaltini to Burundi hoorejo jagode leydi ndi gonnoɗo hoorejo jagode leydi ndi woni 2020 ha septembre 2022 gorko mo duuɓi 50 e go kam ñaawa Cour suprême ñaawore kaddi gurdam kaso woni Alena Guillaume kanko noon wo ñaawira ko yinnedemo kay dergidde laamu hoorejo leydi ndi paaɗen koye joolam jabeeri Israila hoorejo jagode leydi mum woni Benyamin Netanyahu holliti wo erima Hamas e yaadi mum kala tottirta koye mumen armée leydi Israila gila kay pittali maɓe guittede saboda sa koɓe poolaɓe ɗum noon koye combat hanki Gulɗo Diaw baɗata Younes ha toon to Rafa ha ganduɗa pittali kewɗi keddi hen kono Hamas holliti oɗo saaha otage uji gonɗi e juuɗe maɓɓe ɗi oɗo kay so tawi ɗe piyande dartaki ɓen keddoto koye ɗeɗo henna golwole ɗon ɗo kaldigal yoɓe ɗaccite laatota kono haɗo ɗo gonɗen Hamas koko nanti e fiyande no fewi ngam teskede guila tan ɗeɗo henna fiyande ummi haytiɗo hen Israila waasi kene fotto wonde 100 koninke e nder koninkoɓe muɗum kono ɗum konon Hamas Gaza waasi kene fotto wonde 17 ujunere taw ko fittandu heddiɓe eɗeɗo henna piyande bonde no fewi ɗum ko hakkude sukaɓe tan kame rewɓe wi porte parole mo Hamas woni Abou Ubaida keddotoɗen koye joolam jaɓeri to Dubai Émirats Arabes Unis ko fate banggue lolde guila tan 3 novembre ko ñalawma janggo gasata ngam haɓade yoro e waylo taridi kenon ujunnaje tawtoraɓe toon ngal kaldigal leyɗele kufɗe pétrole e gaz elle ma wi ɓe ɓani ni jabde ko haala ko Ukraine holliti Liby kene fotto wonde 7 missile taw weddi ɗum subaka altine hande o ko leydi Russie faade to Kiev ɗon ɗo heɓoto hoorejo leydi Ukraine woni Volodymyr Zelensky ngam nottoyade bismango makko to galle danejo taw ko Joe Biden bismimo toon ɗon gay beele himmirande haajuji keñoraɗi ko fate banggue Kiev ɗon ɗo wonande congrès américaine sali kay wotande hoorejo le ndi kalisa ɗi no yaltinde ngam wallidde Ukraine kame Israila kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena